Rabbil alamin. Mushidan min durbe. Kisago Allah sagoji men hemdar jonda de min gondo e der mun jodi e jonda de ko min Musa Bambaado wondude e miira mun hono mo on woni Mamadou Seydi dono Aliou Sana tanirawo Alhaji Jeri Sana Seydi. Amiñirawo makko daade erde de nantan joni joni min batti eltude kolli fula duudi ha e kolli tuba ko be wodebe ha e nyaaneji fula duudi accude demgal fular on be mbita Temba Seydi mbo jabondira e koto makko min Musa Bambaado debude daade Gamba weltinirde do kisal fulbe. Sabu en bi en limtatan en jumat kono debbo e gorko suka e mawdo kala ko rentata e der kisal fulbe dinal e paamal hen e gande mu en yewtude e 60 mu en on beltinirama e odo banda arti yeso jomen on woni jarga pullo Seydi Ba jom jala ko jom leydi Espagne na wadi tan kono cinema kala fuzwa ka dum film mun yaltan mbiida sinage wuddi jungo ombata niwa ala gayna fa lewru ala faawer jambaro Senegal jambaroɓe Gambia jambaroɓe Guinée Bissau fulɓe Afrika immiɓe Afrika leydi Europe eɗo mbawɗa wonde foof mbiyo mbimi e mbimami weltinorama oɗo banda Allah jomirawo subhanahu wa ta'ala o haali gongol
winde be kam man ton kam mi beydana on ndeke min bi al silama juldo si amanta ma yo awel won badobe kontragal manore tawa jomjumi Allah jomirawo subhanahu wa ta'ala wa yuman kana lillahi wa kana Allah lahu wa yikala ngodan dombo wonanamma meden ngen be biden ciewa ngonan be jomirawo subhanahu wa ta'ala hono amen en jokka ben min jewta ma min mantama sabu neddo momata ko do diwa ura parfum neddo wana modjo biya ko a yite ko a modjo eta bambara sellani neddo wana modjo wana juldo wana jurmetedo njida yede ko a juldo ko a modjo ko a jurmetedo sellani neddo nyaago al silama julbe timme en wonde wonan julbe moddibe wonan jurmetebe janna sabu juldo mo wona moddo hono wa'i bambaado juldo mo wona moddo ado wayna borni do wutti ala tuba ala silib yengi e dow leggal wi dote makko jiyetaake ga les andi fenande naati timminen diina men sabu ngalaado men Muhammad sallallahu alaihi wasallam edo metti ñentinde de eden jiidi non laawol mun eden jii yideede kari moƴƴirina ne laaɗo walla muñirina ne laaɗo kono eɗo saɗi wadde de yo Allah okku en wawde wadde ɗum dental kisal fulɓe en mbaɗi salamu e moon wallay ko on yimɓe moƴƴuɓe sabu jewta komin nanta e jokkere en ɗan komin nanta e teddungal komin nanta e jewta moon meɗen belti ɗum meɗen ngeñɓe fula du woni sababu ƴettude kolli ɗi min pulla hellamdan seeɗa awaɗo dental wawi wonde foof meɗen ñaago kawral ngal e muñcindiral ngal e teddungal ngal sabu neɗɗo no wawi wuurde e nder gurdam adna ha jiɗa na Allah warma meyta gurdam ma kono neɗɗo wawa wuurde ha meyta neɗɗo wuurata ha meyta teddinede kono neɗɗo noon aɗa wawi wuurde ha meyta gurdam mum yiɗana Allah warɓe kono neɗɗo wuurta ha meyta teddinede awa teddondiren musiɓɓe oɗo jaman ɗo min jooɗi yette dial dialluɓe ɓe botar di ñamade awa on nana joni kolli ɗi mbayla saabu ko deedi beldata awa am addi botar ha hande ko gurɗen ko e ñalawma ñalluɗo ha hande ala joɗotoɗo wiya makko bam makko meɗi darade yiɗi nelaɗo walla yiɗi photo nelaɗo walla yiɗi vidéo nelaɗo en jii noon photo ji annabi Isa en photo ji annabaɓe woɓɓe kono ha hande nelaɗo ko en nanan ni ndeke noon en gandi si neɗɗo nanirama nan allah moƴƴa yo a welto ganda a nanirama nan allah rasulu sallallahu alayhi wa sallam
ala mbiyo do ba makko meedi yide nelaado. Kono non en gandi wi'ama si en dewi laawol makko, en gabbima laawol makko, eden male jango. Kono non si tawi ado jokka ko o jokkanno kuma gonna juuldo moƴƴo gonna jurmeteeɗo, wata sub kala ko jiiɗa Allah waɗi neɗɗo jaɓir juuɗe semedere ganda ko Allah waɗi ɗum. Ha hande e ñalawma ñalluɗo ha hande o Iblis ko en nana tan e jiyata. Ñane jango neɗɗo neɗɗo ñaawe wi'a an hobo waddunoma e kaari, wi'a ha ko Iblis wonno sabu o daro sengo wi'a Allah landanum kaari bele est ce ko waddata e kaari bele o yino kam awawa yida yino mbo. Kono non wonno e dow nanalla bonka woni sababu eden deeni gede mabbe awa si neɗɗo attinama nanalla moƴƴa welto si a mantama welto si a ñaaguima ɓi pullo wimami yiiɗa mantede siko an ŋeño yaha ganda hawri e fomura. Jamaroɓe fulɓe, jamaroɓe kisal fulɓe, on calminama goto foof e inde mun e yettode mum. Si en mbi en limat tan en juumat ɓe Afrika ha Europe foof calminama sabu rasulu sallallahu alayhi wa sallam nelaaɗo men omo joguino jali goto on ɓe mbiyata suragata seydina aliwa giɗo julɓe gaño heferaɓe ko gorko jambar ko cuusɗo o meeɗi wasade wondema gata ko ñagotoɗo o jali o wasi o wi ñande foof suragata ari mo ñagade ñan mun taƴat balɗe on suragata ko jali cuusɗo kamɓe ɗiɗo neɗɗo foof ko jambar saabu ko kamɓe mbawi yaadude jaada e nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗo ɓe jotti foof ko suragata wawi yiide ko kaari ari ɗo ko kaari kaari woni hombo kaari saabu neɗɗo haysi a woni moƴƴo a wawa ɗibbu ɓerde ma mbiya yaade e saare nde min komin moƴƴo komin moƴƴo ko ɓiɓɓe ma battata wiide baba ha gama si a woni waliw a yaadat e ŋeñɓe walla mbiyen gawlo on wawi yaltude yema a kaari manam ari e men ko ni o sifori ko ni o wayi siko a neɗɗo tedduɗo a wawata yiilade yaade aɗa wawi yiide yimɓeɓe min ko ni mbami ko ni mbami ko goɗɗo yeeyatama ha ande ko ɗum ɗo jarɗa ɗoɓe mbawi yaade foof suragata on woni ko jantato adna o wondema nelaɗo o won nelaɗo o won nelaɗo ɗum tagata siɓe garti e nder watulaɓe mum o fecca ko ɓe keɓi ko e leri nde o rokka suragata e nder watulaɓe mum noon feccere nde tawa eɗo looɓi ɗum awa ndeke dokkal wona hande fuɗɗi kabirto rasulu sallallahu alayhi wa sallam joni noon ɗo seydna ali wasino wondema ñande foof suragata ari mo ñaago on ñan ko o taƴo balɗe mum suragata jeeke o nani ɗin konguɗuji woni ñalgu goto o wi mi ñagoyima seydna aliw seydna aliw noon rokka ɓiɗɗo nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o won nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
hono be mbiyanno mo Fatimata binti ya Rasulullah on ko besngu Seydina Ali bi'a le suragata ari mo nyaago o janti o yimbo bismillah kanyum Seydina Ali o natni mo suuduto de be jotti to suuduto Seydina Ali uddi bafangal biiden damugal on saati non tay suundu e do wadi yaade gasde gasde Fatimata bintu ya Rasulullah o yi Seydina Ali ko wadi ko o andi do sangata Seydina Ali mo yetta gude makko mo sukka yaade gasde suudde yidde warde Seydina suragata suragata non kanyum kadi yetta yaade gude Seydina Ali de e do walla mo sukkude suudundu gasde suudundu de Seydina Ali ko gorko pellita suragata ko gorko pellita Fatimata bintu andi dum sangata o dogani ba makko Rasul sallallahu alaihi wasallam o yimbo babam o yimbo nam o yimbo suragata nyaago yimbo Seydina Ali Seydina Ali nanni mo to suuduto o ambi suundu o mo sukka gasde suudde bido andi sangata o wasino mo wonde wasi suragata ari nyaago ko o mbaro won don Rasul sallallahu alaihi wasallam o yimbo Fatimata bintu am to go yimbi ya Seydina Ali ko wat fere o rokka suragata be ko dokkete be Fatimata bintu ya Rasulullah o arti o yi Seydina Ali baba wi dokka suragata be ko rokkete be tan taw sina tari e ma wi marokam on andi an buri dum o itti kala ko o jogino e jawdi o rokki suragata don Fatimata bintu ya Rasulullah rutti ha to ba makko yimbo baba on yimbo na o yimbo Seydina Ali itti jawdi fof rokki suragata e dum ya mbi a Seydina Ali wona non watte o ya o fecce jawdi hakkunde o rokka suragata sengo a heddoda e sengo dum ko pur ngure galle mum on arti o wadi non a musidal men julbe neɗɗo fof ko Allah fecci ɗum ko jaɓir juuɗe temedere geɓal ko nannguɗa fof ñaago Allah Allah waɗa hen barke si wondi e barke yimɓeɓe kalata ngooɗa barke ma jeeti wallahi jarama jarama gorko pullo ari joni mécanicien timmuɗo sanne mbawɗo wattude autoji aɓen ha e masiŋaji amen on woni lama tokora lama maɗi haɗata jarede ɗo noddi ko Alhaji Mamadou Aliou Dieng Bambaɗo mamaji men e Alhaji Sana oɗo banda eɗen e wattuji tati gambi wiyata eɗen e 15h 13 bisimilla musidal men julɓe laatoɗen wonde moƴƴuɓe laato en wonde jurmeteɗo so julɗo wi ko julɗo a wona a moƴƴo wona a jurmeteɗo ɗo woni foof aɗa horta aɗa ubba aɗa wicca conele aɗa wuñino e gueseele aɗa bonna tan mbiya ko a julɗo mamam Dieng Sana haali o wi julɗo sumat kono moƴƴo sumta o yi hoto gandirɗa ɗum si neɗɗo ƴeengi e maggo yani mayani hono wiita wiita Allah ko moƴƴo wiyata Allah ko julɗo si woɓɓe nani ɗiɗo ko nguluji amen mbiyama miɗen mbaɗa contoragal dina ka wala min mbiyani yimɓeɓe wota juule juulen moƴƴen jurmaɓen si neɗɗo yollima e woyndu tugginama helani mayani jippat juuɗe wiya Allah ko moƴƴo wiita Allah ko juulɗo e dow moƴƴere makko he o ɓirti annoro makko he o tagui hen Rasulu sallallahu alayhi wa sallam nder annabaɓe kañum sakkita feññineɓe
kan ida tage sakida fenyile wassalam musidal kisal fulbe min do non ha do ko musa bamba do tandraw al hadji jari sana seydi e demba seydi tandraw al hadji sana seydi e mumodo seydi tandraw al hadji sana seydi wa tembawa riide sana mai jaliya maji wala ko bo jibini o motani paamon dum musidal men juldi bismillah